jamgeno wayli fini wete men nyande mamude no agasi jeeɗiɗi mboyi ujuni ɗiɗi e no agasi jeegom ina hawri e jettati humtorandu ujunere temen nayyi e capannayyi e jeeɗiɗi fergo konngudi dabbi woto fut haaletaake nyande janja haala bonka moƴƴaani ina addana neɗɗo teskede ina addana ɗum hay añeede neɗɗo haani tan ko joftoraade moƴƴere kono wonaa ɗaminaade bonande neɗɗo yo anndu ko haalata eɗo haalata e nde haalata Dudal Pulaar Murtuɗo Joob cukuñaagu gondumi koye rafi ɓernde miijam addi yemi terɗe o aduna seeɗa jiirondirooɓe fotte ɓural ko alda e tana ko ɗum woni rafi bana won dardiɓe cukuñaagu dogi hande leñamaagu wile ɓuriɓe kala mbaadi lekki haydara nafaali sabo mo tekke mbuɗo yaha kono koye dow giye ɓe mbaɗi piye pengrimi ƴiye dole lingu ko ndiyam ɓe mbi hoto jibin mbiyam nan o sa hande lompami tan koye faandu nangirami tan kono waandu hankeɗe ganno ko mettuno goto fo ala ɗo settino ɗuma ko gooɓe jiile gusten ɗe piile jangol fof ma yiile mi wonano maayo gandal sako yesam ne waɗa kandal ɗo baroɗe mbayte leydi gotel fof ne yiilo ko felli beele ɓe kam ne celli ɗon kam mi serota ko yelli rende fuynde wem jeende ɓernde bonde lem seende gurdam liɗɗi e nder maayo kala to keɓɗa waayo so ɓowɗi dikkinayo caya ma yo jaayo wadde cuuti yeese caggal ngati gontata ko naggal so a yarati diwnude sondu gande dow kam ko bondu yo jamma ñalawma jillodir kono koyen men hoto piilodir kaɓene ngo cukuñaagu beele ceerene gañam tumaago ko Abdoulaye Ali Diallo lolirɗo jallis yo yurmede guene wone makko e sawto gueɗi moon sehil moon almudel moon ɓurɗo famdude almoɓe gorko inna wiya Hammady Dia ɓuuro lollirde jallis dia ko gorko mo teccani wiyendu jeeri walla wiya teccani gural nayyi ɗo gara jiiɗa kowata jewna